weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbotto e nder galle ceerno Ahmadou Isaga Kebe ko on waktu yoni ha to galle muma to Ziguinchor e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal caggal fitinaji bannuɗi toon to Cambérène ha to Rosso délégation hoore jagɗo leydi Sénégal ne tijja ɗon ɗo Cambérène kame délégation jogorɗo yaade to Resso ko wona ɗum ko hoore jagle ndi holliti yo luskoji luggi mbaɗe hen kala waɗɓe ngal baɗal mbawa rewnede lawola to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mohammed wulde Cheikh Al Qaswani ne tawe toon to état di gorgola to Mbuuta ɗum noon ko yidde heblande ɓen finoɓe toon diƴƴe timmuɗe taw ko jarateɗe kanko e délégation makko subaka hande o to leydi Mali ɗo ha hitande ujunaje nogas e tati woni mbiyen ɗo ha hitande ujunaje ɗi e capanɗe tati woni 2030 kanko on général Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi rokkimo ɗum noon wonande ko suur sarɗeji leydi ndi ɗo ha leydi ndi daña jaam kala to Guinée Conakry yogay liyeɗene kumbay ndiyam ɗum ko toɓo jippingol hecciyanke hewɓe erima laamu ngu yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen délégation CEDEAO yettima ɗe balɗe kala toon to Abidjan ɓe dañi joɗoɗade yogay ɓen tambiɓe dosɗe taw ko sumgoji leydi ndi kame khalifaɓe diine aada leydi ndi kala Alassane Dramane Ouattara holliti fodaniɓe gueɗe kala ma ndew lawola musidɓe tedduɓe jolam jaɓeri jaten koye musidɗo men Alhassane Mbotia woto goɗɗe joni jañoɗen salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah
neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorel te ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marché bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jaam kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nayi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en nelda duwaw dendagal Sara dogunaɓe kala walmiyen Sare dogunaɓe kala taw koye dow inde musidɗo mum guiɗo mum jayde nde woni ceerno Alhassane Oumar Mbothia ɗum ko hanki o kikiɗe jaltugol aduna joom wuuro Sare Ndogo walmin Sare Ndogo ɗum noon mbiyetenoɗo Nango Oumar Ba mo ganduɗa ko joom wuuro ngo ko hande o kikiɗe wira toon to Sare Ndogo eɗen nelde duwawa dendagal ɓesgumo kala kame en ɗam wuuro ngo e guure tariɗe kala e dow inde Alhassane Oumar Mbodj jayde Weltare TV hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o ardima lulde nde batu jagorɗe hanki o wawno wadde ko kala alarba hanki o noon ko alhamisa o laati o arti ko fati e jillu hoorejo jagoɗe leydi ndi toon to leydi Chine o holliti noon wonande ɗen ciifande siifade toon o yonni ngu jillu faggudu kono o holliti nde on rewinto ɗen gueɗe kala ɓuura yawde yaccade beele mbawa yettade nder leydi ndi Sénégal beele mbawa yettade nder leydi ndi Sénégal fuɗɗe golle e ɗiɗon sifaji kala nde tawno ko jokkodiral moƴƴal woni ko waɗa toon ko waɗa ɗum ko kanko hoorejo wonande kanko hoorejo leydi ndi wate duwanade ɓesguji leydi ndi kala ko fate hitande hesere nde ɗo hen wonande nde ko wiyete wonande ko ɓe mbiyata wonande harana ko hitande hesere wati duwanade ɓesguji leydi ndi kala o duwanima kadi leydi ndi nde wonata e jaam e nder batu on jagorɗo wo yaltini kay e ɓoore ɓamtare taw kadi ganduɗa koye projet ji faggudu leydi ndi Sénégal ko ɓuuri yawde e yaccade waɗi noon wayloji teskaɗi to banggue toɗɗali jeegomo taw kadi ko ɓen golotoɓe état riwaɓe e nder golle ɗe ne hen ambassadeur aji ene hen kadi taw ko directeur uji généraux ji tambiɓe wone gueɗe dosde faggudu leydi ndi ene manki yaade no wayni Rokeya Ba kam wonno ambassadeur mo leydi Sénégal toon to Togo on ittama e golle mum kam yoga e woɗɓe kala mumen hoore jagoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko holliti délégation mum timmuɗo ma yillo toon to Cambérène ɗe balɗe kala ko teskede ko fitinaji mawɗi gonno toon ɗum ko caggal nde police mo Parcelles Assainies unité 15 jippino toon gam ƴewtade sukaɓe
waɗoɓe toon gueɗe ɗe pewani hen sukaɓe ɗiɗon doogui payi to ma e to battidi ko yoolade toona caggal balɗe tati ko nden ɓalli mabɓe jiitani kumba ɗum adduno noon ɗiɗon fitinaji ha gaɗa ɗi fitinaji ɗi ganduɗa kanko on hoore jagɗo o holliti o yonnani ɗen gueɗe hay seeɗa maɓe dewido ɗen gueɗe kala kay kala ko laaɓani hen maɓe deftir ɗum e laaɓal timmugal no fewi holliti noon délégation timmuɗo maɓe nel ɗum fa toon to Ross mo Sénégal ɗum ne kadi ko caggal wiye Talla Keita mo 18 ans nde a jagga e galle mum fiya wattidi mayde ko toon to hôpital hanki onon seppoji gulɗi jaw mbaɗino toon a ganduɗa suka debbo goto fiya garnade yeeso ene tawe toon to hôpital mo Risatol ko wala ɗum ko noon kanko hoore jaago leydi Sénégal o holliti ma délégation timmuɗo waw yettoyade toon to Ross gam yettinde duwaw Cheikh Oumar Diagne ko professeur ɓattiɗo laamu ngu no fewi wonino kadi jaagoɗɗo koolaɗo kuuɓal to banggue golle keeriɗe toon to galle laamorgo to caggal littuno e golle muɗum hande de ene yaadi e mabɓe no fewi ko noon ñiŋi no fewi hoore jaagoɗo leydi Sénégal o holliti on ronki andude ni beele kanko o holliti Ousmane Sonko ronki andude beele kañum ha joni ko opposant walla ala ko kañum laami ha oɗo saaha gonaɗo si fayi haala muɗum no wayni kala o holliti on nde fewnita jaɓɓal mum wona responsable to banggue sifa yoga e haalaji so tawi ene haala ganduɗa nde yaltane nde o yaltuno e nder haalande makko jeeyi sababu noon hewɓe dawriyankoɓe ha tenti noon yontaɓe genniɗi ñiŋimo no fewi kanko Ousmane Sonko taw koye ngal jaltal ngal ganduɗa haala kaw haali ka kala heeɓe tonggui ala kala koko yooɗi hen haydara hofgo juuɗe pelle ɗiɗi syndicat ji gollotoɓe cuuɗi ñawoje hanki onon jaagoɗɗo ñawoje leydi Sénégal Ousmane Diagne holliti udditi demal kaldigal timmugal beele kadi ɗi cuuɗi ñawoje ɓuura kadi yuɓɓande golle mumen ɗi ganduɗa natani hofgo juuɗe guila 17 lewru maydu ɗo hen nandu Moustapha Diop maire Louga wonino kadi jagorɗo e laamu Macky Sall kañum hande kay darino e yeeso juge beele wawa hettede ko fati e capanɗe jeenayyi e tati ko fati e temedde jeenayyi capantati go million koppareje franc CFA taw fati koye maskuji sumde kine mum taw koye covid 19 laataki noon hande o wonande hettede o ruttitima toon to Rebeuss tribunal de Dakar hande ono foti heɗade Abdou Nguer mo ganduɗa ko hanki fonno heɗede guila tan lebbi ɗiɗi en tawa e kaso ɗum ko caggal nde yaltini konnguli ɗin ɗi ganduɗa laamu ngu holliti koɗi ñingɗi hoorejo ɗi ndi ko hande foti dartade e yeeso juge ñawowo oɗon fannu goɗɗo kadi keddiɗo e kaso ko Alhaji Farba Ngom maire mo Agnam sarɗiyanke mo APR mo ganduɗa hanki o ɗaɓɓirino wonande kadi ɗaɓɓirino beele kadi wawa accitede so tawi koye dow sarɗi kami avocat ji mum kala ɗum ko jaggal nde juge hollinno yo addu ko laaɓi taw ko certificat médical mo holliro sellani ɗum nde ari on wi ko loppet accittamo oɗon saha o hedditima toon to Rebeuss kaso mo Rebeuss ko toon wo hedditi Moustapha Guirassy ko jaagoɗɗo jangde leydi Sénégal holliti kala ko fate caaleje jangeteɗe kame sekketaji gasi ha laaɓi e nder diwan Sédhiou e nder zone de Sédhiou ha laaɓi wo holliti ko windita toon ko kala ma wonoy ujunnaje 7 e temedere nogas e 7 caali kala mum ma itte watte ujunnaje 2 taw ko bâtiment mo ganduɗa milliard uji 5 ma waw wanjede hen ɗum ko tuufere makko nde o fawi hanki o toon to nokku e nder diwan Sédhiou taw kadi koyno ko mbiyata Médina findi feto ko toon ɗum waɗi ñalawma hanki o to Kolda neɗɗo goto nanga toon ko fati banggue fannu trafic de drogue kene fonode kiloji 4 o nanguiɗa ɗum oɗo sano loskoji guddita men beele ɓen ɓe waddi nden malde mbawa yiitede hen oɗo sano mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Kolda to Madina Sarifa ko tato nanga toon hen goto ko koɗo on noon ko dogɗo biyeteɗo lodri on noon yiitaka kamene mbaɗanno ko faux biyeji kene tolno e million ngaji nogas koppareji franc CFA woni ko yiita e mabɓe kono sa losko yañuɗo ene jokki e oɗon sifa tigui rigui haare bonde to banggue kirama jeeyi sababu junggo taaƴi hen ɗum noon waɗi ko hakkude ɓe sukaɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko hakkude yaroɓe e duuɓi nogas e goho o wiyete ko Oumar Ka goɗɗo wiyete ko Mawɗo Sow ɗum waɗi kono ko biyeteɗo Deyela ene tawi nder commune mo Dey Ali
haare nde noon ko sanga 18h nde waɗi kanko Oumar Ka o noon mawɗo so tumimo komo wonda e joom suudu muɗum jeeyi sawɓe nanggodiri noon o fi on jaasi koye junngo ha junngo welti junngo wattidi taƴede ko toon to hôpital Matsalibul Fawzayni kanko on noon wonde o mawɗo so ko baɗɗo e ladde ko dogɗo o sa suwa taw a jaggede ne yiile Misra Sira manna ha toon to nokku mbiyata bandi nokku mbiyata banina hotto ene tawe e nder Salimata jaggama to noon wonande gendarmerie nationale teeɓima toon ɓen yiltoɓe kanŋe sifa mbadi suuɗayru ken tolno e 12 groupe almi 17 groupe kene fota wonde jeegom taw ko moto pompe woni ko teta ka matériel uji kewɗi ka busulaji alcool sangara konjam ɗamɓe jarata toon ɗe gueɗe kala mbawi tetede oɗo saha noon kamɓe noon koɓe foftiɓe koɓe dogɓe siftoɗon laamu ngu yiiɗi ko addu toon jaam e kisal goma e fallemma hango wona e jaam e kisal ngarɗuɗo no feewi ɗum uddi kumpital minen ɗemgal Pulaar e nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Mouhammed wulde Cheikh Al Qaswani hande o subaka aljumani tawi toon to état de gorgol toon to fummi guileyti ko toon wa tawete hande noko mbiɗe ɗon Mbuuta ɗum noon o yaade jagorɗo ndiyam ko yidde kay wallidde guure taweteɗe on diwan kala guilay barasuji ha mbawa dañde ndiyam keelelam taw ko jareteɗam caggal teskede toon ɗum kaji timmuɗi no fewi kono ɗo saaha ma en gartoy oɗon kabaru kanko on horejo leydi ndi Mouhammed wulde Cheikh Al Qaswani hanki o udditi école heblo ngarɗugo no fewi to banggue mine pétrole gaz ɗum noon koye Nouakchott wonande kay heblo ngarɗugo no fewi wona noon suudu ma waw tigui waɗiren ko waɗa ɗum kono no fawi tuufere mahde laboratoire taw ko mbawɗa labsinade laboratoire mbawɗe labsindade ko fati banggue médicament ji kutorteɗi e nder leydi ndi taw ne wonana cellal ɓalli ɓesguji leydi ndi kala jagorɗo gaynaka leydi Mauritanie o sa fandarima ko riwtude kala ñabbuli daaɓoji ko fati gueloɗi ha e nayyi kala jeeyi sababu noon hanki o wo sifodiri e centre windere ko fati haɓatoɓe yogay ñabbuji daaɓoji mbiyata siya o yogay ñabbuji daaɓoji taw ko ɗe daabeje hakkude gueloɗi e nayyi kala gam haɓade beele ley tewo e kosam ɗam kala ene wona jaam e kisala moftimo Serbi waɗi jillumo nder leydi Mauritanie kanko Serbi wonande islamique Serbi gardiɗo on fannu président du conseil supérieur de islamique de Serbie Mohamed Hamidou wonande Ousmane Youssouf ko on tigui yilli e nder leydi Mauritanie wo joɗodima no joɗodima jagoɗo diine mo leydi Mauritanie woni Sidi Yahya wulde Cheikh ne mbawi yettitoɓe jaaƴi no fewi to banggue janguin alqouranil karim et civilisation de islamique ha tenti hakkude université ɗi woni duuɗe towɗe to fannu janguin towɗo to banggue islamique kala beele ɗe leyɗe ɗiɗi mbawa tigui jokkodirde taw koye dow oɗon sifa ha ɓuura kadi wawde yadude jamanu hono no hollitiri wonande hono no hollitiri wonande jagoɗo diine mo leydi Mauritanie to layyuna kene foto wonde tato waɗoɓe trafic drogue hen goto ko koɗo nanga to ayni Farba ɓe darima yeeso juge hen goto accita ɗiɗi heddiɓe mbaɗama e mbabba he woni e kaso he oɗo saha noon losko yajgoni uddita hen kawguel BFM e nder leydi ndi fuɗɗi ko hanki o internet noon somi pinel heewi ko kuppede ha hedde 14h midi artire so yawoni 3h kadi coupé ha sanga caggal juulal takkusana ko nden heewi artoyde ma en ketto musidɗo men Zakaria Samba Dia to Beker ha toon to Guidimakha. Jam Allah ñalem bandiraɓe tedduɓe tenkoɓe weltare e TV meftande computal men ɗo e nder diwal meɗen Guidima ko ɓuuri tengtude hennam ñalawma alhamisa hande o tati lewru meɗen e jeeɗiɗi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗo e nder diwal meɗen Guidima ko e dendagal wertago diwan o foof wonande guel ɗo kawguel ko fati e banggue e brevet fuɗɗima ɗo henne e ñallal hande ngal e nder diwal meɗen e Guidima taw kadi e kawguel nguel wonande candidat ji wonande sukaɓe e ɗaɓɓoɓe hebde
ngal ɗo seedantagal biyetengal brevet ɓe tolnoyima hikka ujunnaje 2,850 cukalel wadde ujunnaje 2,850 cukalel ko ɓen goni tigui wonande ɗaɓɓoɓe ngal ɗo seedantagal biyetengal brevet ɓe mbawi tigui rigui fuɗɗade golle mabɓe e ñallal hande ngal ko ene duumo noon e balɗe tati so hawre welede gen ko nden woni tigui nde golle ɗe e timmata kamɓe candidat ɗi koɓe ujunnaje 2,850 cukalel ko ɓen goni ɗaɓɓitoɓe hebde e ngal ɗo seedantegal biyetengal brevet wona ɗum ko cukko waali e diwan mo guiɗi makka biyeteɗo Mohamed Sidi Mohamed o wawi liyade to école taw kadi ko yaade toon ƴeewoyde ɓen ɗon sukaɓe hono no golle ɗe e ciforini o holliti golle ɗe ene juɓɓi ene jaari no poti e yarude ni kanko cukko gouverneur mo diwan meɗen guiɗi makka biyeteɗo Mohamed Sidi Mahmoud o wawi tigui hollidde wonande sukaɓe ɓe oɗo saha joni eɓe puɗɗi golle mabɓe no hannirta niyete wonande holliti kadi oɗo saha joni sukaɓe rewɓe ɓe kadi ɓuuri teskinde hen e jogade banggue kewal kala temedere nde ƴettuɗa 61 ko cukalel dewel kala temedere nde ƴettuɗa 61 ko rewɓe wonande holliti oɗo saha joni wonande centre uji ɗi noon e dendagal wertago diwan meɗen guiɗi makko fodde e nogas e tati centre ko ɗum woni e nder diwan meɗen guiɗi makko wonande candidat ɗi ko ujunnaje 2,850 cukalel wonande centre uji ɗi ko nogas e tati centre woni e nder diwan meɗen e guiɗi makka eɗen mbiya yo gueno won ballo Zacharia Samba Dia be kera gam a yawo Weltare TV. Zacharia Samba Dia to Bekera gidimaka golle ma jodi peewi ko ɗon tan naataten payne nder leydi Mali to toɓoli jippoto o saaha mo gonɗen kono kadi fayre mawde woni toon to diwan Hay Nioro ɗum ko caggal nde jim holliti wonande oɗo saaha maɓe guddu bolol hakkude Hay kame Nioro ɗum noon maɓe telƴin o yangara faade Sénégal kame leydi Mauritanie kala ɗum ko caggal nde ɓe kolliti won taweteɓe ɗi diwanuji tawni gollida e laamu leydi ndi kala hemoɓe nangi noon moƴƴanta ɗum e oɗon sifa ɗum ko caggal ñande gonduɗo hen lewru fiyande musde wande yo gay nokkuji jeeɗiɗi ene hen diboli tawne ɓatti leydi Sénégal no feewi toon to Hay ha faynma toon to ñorodi Sahel e ñono yoga e nokkuji goɗɗi kala toon to Kay noon kene tolno e tato taw ko en jeeji goni biftaɓe nde fiyande taw ko gollatonoɓe isinaji ko fate banggue taweteɗi toon ɗum ko caggal nde gueɗe kewɗe nder guitta e oɗon sifa ko wona ɗum kono haɗum gonɗen wonande ngal catal islamique ɓe cuwa taw hollirde nate mabɓe walla gowno wadde kala saha so mbaɗi jangoji gam hollirde wonande kay koɓe bonni walla ni koɓe mbaɗi e oɗon sifa keddotoɗen koye leydi Mali jeeyeten ko ton to Kulikoro toonne kadi maire yaltini wonande kuulal kesal gam kuulal hirtolel o ko mbiyata uddere woni couvre feu ɗum noon fuɗɗata ko 19 heures ha fayma 6 heures subaka wona auto wona haydara so tawi ko moto kañum motoje baɗɗe ponoje tati tugganma tan ko 20 heures juulal gueeƴe ha 6 heures subaka laaɗe ndiyam maayo Kulikoro ɓenne kadi ko 19 heures ɗe laaɗe kala dartoto ha wiyanma ɗo woni to fajiri feeri to waɗa heptina jahowo e garowo kala ko ndena ɗen gueɗe kala mbawata tigui heptinede to banggue sifa ya garaji mumen kala to Tombouctou noon tone kadi uddere wonnode toona taw udduno ɗum ko gouverneur mo Tombouctou gila tan 2023 hoyfinama ngol koyfingol noon wattama 23 heures ɗum kone wonno 19 heures ha 6 heures subaka o saaha gona noon wattama 23 heures beele kadi newnude ɓen wawɓe yaade jamma hayso tawi wona ha pecce jamma e ɗiɗon sifaji kala général Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi hanki heeɓi fartange o saaha mo gonɗen ɗum ko caggal ɗi janguji musɗi baɗɗi ko hanki o CNT lulima nde lulde noon hay goto mankani e muma maɓe gon 130 kamɓe kala ɓe cuuti juuɗe aɓe jaadi yo ɓeydane mandamo duuɓi 5 ko alda e sumgoji o saaha noon ɗo hitande ujunere 30 woni 2030
ko kanko laami leydi ndi hay goto warendani so tawi leydi dañi jaam e deƴala ɓe jahay sumgoji so tawi hande leydi ndi kono wayni tan wayi o ɓeydane kadi goɗɗum hande leydi deeƴi kala kono kadi ko fade banggue terɗe CNT kame gouvernement o e président transition kala ene mbawa tawtoroyede so tawi sumgoji o saaha cetal tambingal on fannu a jooɗoyima taw koye ɗin a sifaji mandade dépôt woni waɗa ɗuma ko gonnoɗo sarɗi yanke moɓe mbiyata Mamadou Hawa Gassama kanko noon ardi parti kanko noon nanga taw kadi nanguimo ko justice ivoirienne ɗon ɗo yano toon to Abidjan yiddeyademo toon to Ségala noon nawannomo toon ko jeenayse ɗum no wonanguira ko yaltinemo konnguɗi ñaɗɗi aɗi mbaɗi ƴattoje e jenni kami malli faade lamɓe leydi Mali ɗum jeeyi sababu noon leydi Mali yamiri nde o jaggate o jagga ko toon to leydi Côte d'Ivoire holnde o jogori darade e yeeso suudu ñawore andaka taw kono ɗo sawmo tawe e nder kaso toon to leydi Côte d'Ivoire to Guinée Conakry toon kadi ko toɓoli kewɗi jippiɗi toon ɗi toɓoli kewɗi jippi toon jeeyi saha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen hen goto ko mawɗo mo duuɓi 60 goɗɗo on jogui ko taxi moto ko mbiyata cak ko ɗum tigui ɗam ndiyam nawimo ɗum ko caggal tajgol yogay pont woji taweteɗi e nder Conakry ko wayno noon koya Dumbere Ka e nokkuji goɗɗi kala camp militaire onne kadi hedde Dumbere Ka taaƴi yaade banggue muɗum nokkuji kewɗi galleji kewɗi nanni ndiyam ɓe erima noona laamu ngu nde waɗaten darde timmude ngam wawde kay wallideɓe ha gurdam mabɓe moƴƴam wawa artude tigui rigui to Côte d'Ivoire délégation de la CEDEAO wawi wadde jillu mum ɗe balɗe kala ɓe jododima e cetal so yiya taw kadi ngal cetal kañum tambi ko fate sumgoji leydi ndi ɓe dañi jododade e ɓen dawriyankoɓe lundiyankoɓe ha tenti kadi to banggue khalifaɓe laamu ngu o saaha gonaɗo Alassane Dramane watta noon fodi ɗi sumgoji maɗi ndewni lawol te kam eɗe leer ñaƴ ala kala caɗele gonoje heena siftinde mon noon ɗiɗen sumgoji jogodi wadde lewru octobre ndeɗo hittande Tidjane Thiam nonne kadi Charles Bele Goudé Laura Gbagbo Guillaume Soro ɓeɗo kala ko riwaɓe jeeyetake ƴammoɓe lefol laamu jeeyi sababu noon Côte d'Ivoire en jogui kulhuli mawɗi tawno ɓeɗo hen goni dawriyankoɓe mawɓe ɓurɓe heptinede ko wona ɗum ko noon to banggue ƴammoyde parrainage e nder sifande ha wawa jeeyede e ɗi sumgoji fuɗɗima guila ñande alarba jawtuɗo henno e nder wertago leydi ndi Côte d'Ivoire kala toggana John Dramani Mahama o bismima hoorejo jaggaɗo leydi Inde woni Narendra Modi ɗum ko hanki o toon to Accra laamugo leydi Ghana wallani ɓen kikiɗe hecci o ɓe ciifodiri ciifande ɓeydiri nden ka ekkisal kame golle faggudu hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi ɗe kala Cameroun Paul Biya yaadiɓe landama kolliti kanko tigui woni mbir mabɓe meɓe cuuɓi e ɗi sumgoji jogori wadde octobre e nder ndeɗo hittande o sahano ɓe darni yimɓe mabɓe yahoɓe wurtinoyde taw kadi ko yimɓe jeeyaɓe e partiji mabɓe ɗi kamɓe kala ɓe daro beele ɓe mbawa dañde poolgu e ɗi sumgoji e nder leydi ndi leydi Cameroun to leydi Gabon Sylvia Bongo ko joom suudu Ali Bongo Ndimba kañum ɓiɗi mbiyete Nouroudine Bongo yafaɓe jalti kaso payi to Angola taweteɓe toon to leydi France portine plainte laamu leydi Gabon wonande kadi poɗɗum ko tribunal France ngam lettedeɓe ɗi kasoji e hoynedeɓe guila e nate hay goɗɗum kala hanki o noon kanko Sylvia Bongo holliti wonande o plainte mo porti leydi Gabon ɓe guitti hallaɓi ɓe mbawa portude Gabon wonande plainte yeeso suudu ñawore heddoto noon ko koyere mawɗo e koɓe kaydi guddi joom galle makko e ɓiɓɓe makko bireɗo Djelali kami Bilali kala e nder résidence surveillé hakkude mum e Ali Bongo e ndimbayi ɗiɗon siffaji kala ɗum uddi kumpital minen ɗemgal Pulaar e nder Afrique paaɗen koto joolam jaɓeri téléphone hanki o laatima hakkunde Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie kame Donald Trump hoorejo leydi Amérique ɓe kaldi caɗele moyen orient kono kadi ɓe kaldi hakkunde Russie e Ukraine sifande jaam wonande kay Poutine holliti nde sifande Istanbul ngal kaldigal aɓe jokki rewidade ɗin sifaji kala ɓe kaldi toɓɓe kewɗe no feewi kono kadi Russie holliti ñalawma hannde ne gasa ma gosodiral dumbaɓe ma laato hakkunde Ukraine
kame hakkunde Ukraine kame Russie kono jamma beddo hen no kama Ukraine naɓe ɗanaki ha weeti ko fiyande wulde jaw ken tono temedde joyi e capande joyi drone e misilaji woni ko Russie fukki e Kiev kame gure taɗiɗi mum kala waɗi noon hewɓe barmuɓe oɗon sifa kala Ukraine kañumne Volodymyr Zelensky hande ko tour muɗum ma jokkodire téléphone wonande Donald Trump ɗum waɗata noon ko kikiɗe hande o galle danejo ma mbawa haaldude tabɓe jaaƴe no fewi ko faati e kisal no artirta hakkunde Ukraine kame Russie Gaza ken tono sappo e joyi neɗɗo mbasi pittade men ɗum koɗo subaka hande piyande gulɗe jawɗe Israila felli e mabɓe ɓuurenede ko sukkaɓe Russie holliti weltare mum faade Afghanistan ko Russie tan woni leydi gadidi heptinede ko fate banggue heptinde wonande Afghanistan ko leydi ɗum noon siftine moon Afghanistan leyɗele kewɗe a tenti États-Unis Amérique koko salino heptini ɗum ko leydi ɓe keptini noon ko état ɓe keptini ɗum ko islamique du Taliban ko émirat islamique du Taliban wonande kay ɓe keptini sin holliti weltare mum faade leydi Russie ko hollitini heptini wonande Afghanistan ko leydi ko émirat islamique de Taliban ɗum wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ñalawma janggo so ala ko faddi ma on ketto musidɗo moon haali Abouba yo jaam Allah hiiranen